assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyenkoɓe Ayaw Pindi TV to gonɗon to gonirɗon mi salmini on mi ñaagui mum duwaw kadi mi neldi on duwaw caggal nde calminten jinnaɓe woni debbo woni gorko calmini kadi seereɓe min juuronemɓe e gardiɗo galle o woni baba Abou Samba Diop mama Sali o oppa caggal technicien ji meɗen fof calminama ko Diary Ndiaye debbo mo hawre hawnengue walla mbiya baylo boɗeje hande mi ustat guure ɗiɗɗe ha après émission kadi inchallah mi salminima yaadiɓam sehilaɓam funeɓam onon fof en calminama a juurama weltare artude e plateau yonta hande mbaɗa andi yimɓe mbayrodirino kono min garte moon min salmini on min juurima on kadi wiide on min jewnino on no feewi min salmini kala yeɓiyankoɓe e ardiɓe galle o kadi e technicien amen Tibi Dieng e jaadiɗo amen o Salma on calminama on juurama on calminama on juurama assalamtu aleykum awladu Mauritanie assalamtu aleykum awladu Sénégal hayyo moɗon banda men min garti kadi avec doole min jewni on no feewi no feewi no feewi no feewi kadi min gari haɓe gadon tam pattam lamijo ko debbo doɗi e pari Fouta gara jiya kota jewna machallah hayes ko lawa hande de o ñi plateau yonta hande hande kadi ko changement ko watta kadi e ko noon tagi hande noon ko mbiyata ko entre nous ko minen tan e koyamen kadi jii hande joni ko guureten e ɗe balɗe woni yelotoɓe laabi ɓe ɗum mbawmi wiide mbeɗa wawi wiide kadi ko heftoɓe laabi ɓe ɓe jiiɗe balɗe no wuuro ngo way wulde ni saabu jii hewɓe hande mbaɗi fippu jalti wonnoɓe galleji mumen keɓori occasion riddude ɓe mais raki ɓeɗon min mbiɗa wiyami affaire o ko woni ko moƴƴani e leydi walla ko Sénégal ji woni rido mayga dal ɗiɗɗi fof ene hen goo ene yurmini sabu neɗɗo ummo wuuro munen ene wonde caɗele ara sa ari a tawi wuuro no wayi yimɓe calaki garon kono noɓe gardirta ni e noɓe guurdirta ni wona lawol imagine toi an gummoɗa wuuro man garda e sukaɓe ma wona e bedda ko hen lottoɗa hen ñamata hen mbatta hunde ma fof tunina bonna ha bona so wiyama kadi wiye ene yurmini gonga mais kadi woni gueɗe wona lawol Sénégal kadi ko mbiɗa ko rido mayga contrôle ala ɓe namdotako ɓe pinata subaɓe ɓe min naata e beddaji min namdo yimɓe ɓe carte séjour uji mumen jeeyaɗo e Sénégal e mo jeeyaka e Sénégal hay batte garɗo kala ara tippo wadde hay goranda so bonni kiwi to goranda to ummotode Salmage Sénégal dal ko ari oƴƴo ɗo min kam gueɗe guurel kam ɗefi kam hawde hen woni holɗum ɓe ñangguini sukaɓe ɓe gandanɗa hoɓe kamɓe mairuji ñangguini sukaɓe ɓe ñagude ɓe jeerata yahata ɓe gara ɓe pooɗa wuttema mbiya accam ha tampa jomum salo accude il faut dokka ɗum tan accuma ɗum ɗum wona lawol ko an wi ɓiɗɗo yo waɗir noon sa nanguema ko hawtiɗi oɗon kiya okkumo hokkimama tan ma accuma ko ɗum di wallahi ko jangguinde ɓiyum gandanɗa hoorema gandanɗa fewani yoɗani kadi kamɓe wuuro maɓɓe to kamɓe wuuro maɓɓe to waɗa ko heege woni toon en tout cas cuusi ko heege woni toon walla goɗɗum e goɗɗum woni toon pinɗo fotano yoddo Sénégal laamu wuuro maɓɓe ngu fonno walluɓe walla ɓe so jomum so ngala moyen laamu ngu doronoɓe walla ɓe go fof galle fof pinɗo fof dokka ɗum sac maaro jong nebam walla goɗɗum e goɗɗum wona kono ni mais seulement est ɗum noon kadi jiiɗi ɗum fof kadi hayso jogorno liggade oppata ay hunde hen sahaji ala wonɓe ganduɗa Diary ɓe ganduɗa hoorema ɓe ngala ɓe ko miskineɓe Allah aɗa andi tan poɗɗa hokkude ɗumen ɓe dokka ɗumen kono saɗa hokka ɗum oto hokku ɗum ñanden foof aran ɓe mbima miskine oto jab yelade ko hokke kala saɗa hay saɗa jaɓa yelade de sa sakkama yara ko cakkirɗa ko an hirande wonde ko goɗɗo mbaɗanta annene nde ɓuuri wonde kono wiide kañum min mi joɗima mi ala tan hankkandi mais an ala aɗa wawi jibinde saabu ɓeɗo hande konno ɓikkon ene waɗi hen ni mbima kañumen ndesa te kam foof leldotoɓe toɓe guuril te hol wiyoɓe ni est ce que kadi toɓe gonɗata ɗo wona ɗum ɓe jibinata saabu ɓe jara hôpital gonga Sénégal ko pays de la teranga ko puuƴ ko pays de la teranga ko saabu wuuro mo ala étranger wuuro ngo yara watta développé
kono enen ko jiiden ɗe balle ko ɗum watta développé wuro wonata ko saltinde wuro saltinnat sabu saltini sabu hande hewɓe jalti sa hande hewɓe keeɓi occasion comme ko wayno comme genre kolobane en ɗiɗon affaire uji en jii hamde rewɓe hewɓe jalti sabu nani haala ka ren dañori occasion battirde sambi kamɓe 6 heures du matin soɓe gummima ɓe tawrɗon suhaɓe e laabi he hen ɓe lorata suha mabɓe suwoji ɗi hay goto anda ko wonata hen saabu kala koɓe jahata woni duusuji fof koye suwoji ɓe jahata mawɓe hellifaɓe ɗum ko ñawnere ala hygiéne a ñowat wona ɗum ni jaari ay neɗɗo hande an hande yalade wallahi so wonani hirsini ala donc wadde par aduna tirɗaka ene muusi ko ndimagu sa welama tan yaha jalɗa ko ndimagu ma hokkata mon gueɗe neɗɗo ɗum nde tagarama wonde basɗo tan jogui tawde tawka dimo e ndimagu ma ni yoɓe darneɓe ɓe ballaɓe ɓe kuwata wuuro mabɓe quoi non haɓen hen sabu ɗum kam ɓurti sega sa nawi ɓe wuuro mabɓe wona sa kerma sar ɗo toon ɓe keewi ɗo kadi parti ɓe jarama rayani ville député Tahirou Sarr wona waɗino vidéo yeehi toɓe koɗi to cuuron ko aran cuuron ko holɗum woni palsuji janani yeeyoɓeɓe toɓe mbaɗat woni yeeyoɓe comme no joni marsengue no wayni palsuji nanodirni joni so kamɓe so jammari ɓe ndiilo ɗum ko yidde ko weeɓi ana ari sénégal kono hewɓe ƴefte locate hayso ko suudu wotoru ɗiɗo tawra tartat toon ñande hen ko sécurité mon ala ene ɓe ko dañata ko an aɗa daña ɗum cikkuɗa ɓe jaɓata non yaloroɓe ɓe hande ɓuuri jogade ɓe mbatta ɗum sah ɓe mbatta koɓe dañata ko ɓe mofta ɗum ɓe koɗa e cuuron walla ɓe jaaha won banggue goto ɓe goni dal ñanden Tahirou Sarr député o yihi no waɗoyde vidéo yi ɓeɗo sukaɓe ne loote ɓeɗo ene naate cuuɗi haɓe keewi toon cuuɗi mbiyam ko ɗum haɓe loota suka mabɓe walla sanciji baɗaɗi abandonné ɓe gara ɓe ko toon tan ɓe gona ganda ala sécurité asman ko asman ndungu toɓo finat tan ara jamma anda holon heure aɗa jogui ɓikkon tokson kadi pandima hande mon ni ɓiyon ketto kak jogi ɗum fof haɗa mbaro migam min waɗoɓe agressé ɓe maɗa hakkille mabɓe hinane mabɓe ala ɓe ɓe jurmini agresseur ma ɓe kadi jurmini arana yurmoɓe wona Macky Sall nawino ɓe ɗo waɗi avion ngaji ɗiɗi nawino ɓe ɗo ɓe arti ɓe kooti ɓe gartiri kolde kolne wela baɗani min kam mbeɗa wiyatno comme hande nden somi nani wiye yo étranger uji code walla ɗiɗon affaire uji mbiyami oɗon jogun tant que ne liggo saabu sénégal naɓe hol wonɓe ɗo ene waɗi ligguey étranger uji jaggata sénégal naɓe mbiyata ko jombi jagguɗi ɗiɗon liggeyaji kono joni e kamɓe joni saabu ƴewata joni ñandede tan comme exemple ñanden Mauritanie muusino muuse mabɓe ɓe ƴefti étranger uji fof ɓe nawri gonga muuse mabɓe saabu ko étranger nden ganduɗa étranger uji liggoro e nder leydi mabɓe saabu balisaji puɗɗima hewde saabu mule lahmaruji woni malien ji kamɓe ƴeftano balisaji ɓe dufano kamɓe fof ɓe nawra kono kam min mbiyam sa felliti wiɗa nawra étranger wonɓe leydi ndi kam yo daado ha tiiɗa pewna leydi muɗum kono jomum en mbiyata ko min ene mawni heno min ko o liggey ponmi wadde o liggey mi fotani wadde ɗum wadde kono ɓeɗo kam ɓeɗo sukaɓe kam taw haalda tan welde mawnikinade tan kono liggey kam ko liggey tan en tant que ɗumare yoɓe ala mawnikinade liggey wona ko oɗo wi ko hono kone woodi ay wuuro men ngoɗo a yiyano jamureɓe garata ɗo hen liggo mbaɗa investir e guuro meɗen jamureɓe tan garata ɗo hen ñana ko ala e gasde nawta wuuro men yahoɓe jaaha ne ñoote laaɓeɓe borom ɗum ɗo tayru mbagga mi wiya tayru mbagga tayron ɓeɗon machallah lay fof ɓe natta taƴom ceguineji en hoosde ceguineji ɗum ɗo hen o fof tan wiyata ko wawa mi watta o liggey mi wattani yataɗo jogui a liggeya ana ala haydara paraɗa ɗon wona caloɗo kadi mbaɗɗa hen wawa wonde wawa wonde yeyde butikaji walla yeyde fruit ewa ɗum kon ko woni hen ɓe jaɓatano kono joni ɓe matti wadde watti wadde joni sénégalais ɓe won jamureɓe garata ɗo mbaɗa hande ko jamureɓe tan garɗo ne mbaɗa en liggoɓe ɓe sa felliti hadde ɗum kam yataw an aɗa wawi jaɓɓe ala liggey won liggey hatta kamɓe ɗum ɗima liggade ne waɗi ha maayi ɓe jiiɗi ko liggey nombre mo mbiɗa fof wima mo yima fof wima wonko wadde business yiiɗi ha ƴefti haalis tampani yo loro ɓannuma ala parfois ɗum ɓuuri serde jaaha neɗɗo ma jaɓtam suhaɓe worɓe jaɓani liggade joni ko mbaɗi obligé yaade rewde e yummiraɓe jiguiɓe haalis ko rewde ko ɗum ɗon woni ɗon jaaha kañumen holko woni métier mumen jaaha salle naata nder salle mbaɗa entraîné ha mbaɗa ceene walla jaaha gueeƴ sooda parfum ngaji seerde ene jaaha hayso ko jahata ko hay dara safanima mairie ɗi mbirtuma so soɓe paari ɓe mbaɗa critiqué fulɓe Fuuta ɓe ne mbiya oɗon keewi gure men e wuuro men he ha kote wuuro mon iwi jeeri Fatima kalmo wiya mo foye hoto wuuro mon to fayi nde ɗo yewat
sabu hay président ji meɗen wiyata ko président ji ɓe jeeha ɗo kono gonga hen banggue goto a waɗat maɓe d' accord hen banggue goto watta maɓe d' accord sabu min go hen banggue goto mbaɗamaɓe d' accord woni hande ɗeɗo balle ko yaltina ɗo ko ɗum kam woni ko moƴƴani leydi ga leydi ndi laaɓata on cellata hay batto gandara won nandoton bonna kadi image leydi ndi sabu aɗa ɓuuri bonde kamɓe wonani banlieue de so woni no banlieue tan ma wiyo banlieue kamɓe ko ville ɓe jahata Dakar en comme Dakar en ni ɗiɗon Afrique toon ɓe goni comme hande sa yino grand mosquée a tawa ɗon haɓe kewi hay jëppal tako police jëppal ñande woni ayi woni sapporɗo wallay aɓen toon e mbayri leydi jaaha Grand Dakar ñartali ala fof mbimami yewde muusi hen jomumen ko mbiyama ɓe ngal kadi aɗa ngo ɓe ngala éducation cuulon tokson kuron tokoson tubiyinere ayi ɗuma ala tubade kay ɗum koy hay min kay kawer molliɓe Allah ayi ko jimi ko an tufgol kamɓe kay mi sikki sona ɗum ɗo maɓe a yiyat kay wayno tan lampaji gonɗe dow tali ni 4 ans tan ngel 3 ans taw tufa hinere ko adama ko ada kay te jomum mbiyam rangonata ha ɗum ɗo comme ça ngabbe tali ni lampaji nangodirtiri kam je korane noɓe ndegnirta men kunuli maɓɓe mais yoɓe jogo hygiène neɗɗo leydi haɗa arde mais sa arin hayso ka jelotoɗo won jelotoɗo noble jiɗa hoorema ɓe gandanɗa fuuni fof koye bedda watta ko ɗum woni haala ka noon ɓe caltiɗinan wuuro ngo ɓe caltinini wona ɓe caltiniɗi kay ɓe caltini ɗum ha paari image men kam ɗo ɗeɗo balle ko yaltinte ɗo ho e waɗi doywa darta debbo mo mbiya o wima kanko umro 6 heures mo yaha ɗon tawar heccenki affaire o nde waɗi nde damargal maɓe cuule on yummiraɗo ɗon addi cuule ngel en loora ɗum miñi ko yalti wi otoɓe loora ɗon cuule ngel yummiraɗo wi sippere miñiraɗo an yo gaare wuuro janan mbiyo kadi onon mbaɗa imposé koye mon onon porsaɗa mbiɗa force kadi ganda kadi ko mbatta ko hay dara fawani ɗum hay nokku taw fulɓe fuuɗo ɓe hen banggue goto kamɓe ko mbaɗata kamɓe ɓe jahani laabi hay holtoɓe koɗi haɓe jogui toɓe koɗi ɓe gudditi birikaji mabɓe yeyoɓe kokko ɓe jeeya yeyoɓe guerte ɓe jeeya mais ɓe woni koɓe jeeyani ko jelugol pla force jaaha cuulel naata e nder tefto hay oto hen sa ɓe ƴefta juuɗe mabɓe nanna ha nder est ce que soɓe jiiro gurdum est ce que ɓe nawata ɓe ngala éducation mo kalla hen fof jaabuma te ɗemde mabɓe moɓe kala andani ɓe woni ko ƴettade ma anda ko mbiyamma ne hulɓini en tout cas dal ko frontiére aji ɗi laamu ngu waɗoɓe contrôlé ɓe ɗo kam ala frontiére Sénégal kam ala frontiére ɓe mbatta contrôlé garɗo kala naata alay saago garɗo kala naata ko noon jibinanta wayn tan no ala frontiére ɓuɓe ala damale ɓe fof mbaɗa foɗɗo sera haydiɗo eɗen mbaɗi frontiére mbatta contrôlé wala mi mbiyaɗa ayi joni Mauritanie sax au moins a yahat ɓe namdoma carte séjour en ala toon kay sa yi sa waɗi découragé artat toon so woni ko gowɗa ɗo ramas jamma ɗo ala ɗo ko ramas ɓe jahata potte kala pottene waɗa hen ɓe minota ɗum kami orma ɓaɗa minen man orma haaro roos ɓe ɓeddoma to ɓe jaaha ɓe garta koota jiita ɗo kam ɗo kay ɗo kam mbiyata Sénégal bopp xawma kenn ma har ñaar xawma no mbiyata ɗum bopp ken mun ko har ñaar gasi no ɓe mbiyata ɗum eyyi joni dina har kat e deuxième partie ɗe balle ko réseaux sociaux woni dow mum ko affaire violence uji ɗi ɗon woni worɓe e rewɓe jurmoɗe rewɓe no mbayni won worɓe tan mbawi muñan ɗumen debbo ma sa wondemo holto jettitto ɗon hol ɓesgu dañoton a fotani darde woni ha mbiya yittomo wojji sa wiide aɗa wadde hen piggal debbo foti ko funtede momede rayede ko debbo ko jaam tan andi mais hande jii hande ɗeɗo balle rake a hulat ni hande min de ɗe balle mo huuli resede saabu min hande no mbami saaha mo gonmi o no mbami ni yidde wadde neɗɗo sabatade neɗɗo ni somi reena tan somi resama mi feere i sirani por sabir gasa fiya célibataire por sabir ala ɗum ko naturel ma min ko toñen ko naturel am ko hen bokki hen ala mbawmi hen yo so woni gorko joom ɓerguel tuksel walla yahan a dañano haalis a natti dañde hay wona ñoltoɗa koyam daña bone atandi hunde saɗa yaltide e neɗɗo gonɗon relation oɗon piɗa oɗon jara woni gajaɗe wona hakkude mon saaha oɗon ƴettodira oɗon kabda ɗum ɗon foof jaɓana ɗum debbo ndesamo mbiyaɗa haɗamo ɗum
haɗama ɗum yenna c'est ça mbiya an yiɗa debbo ma yewma woni kongi a yiɗa taw ko an wumno Onon ley puɗɗori. debbi relation si so haali hunde mbiya aɗa feyamo walla aɗa hellomo hakkille aɗa fiyamo hello e hakkille ɗum fof wona ko ɗum Sauvage tan. dommage aɗa relation kala ko tabitta woto fuɗɗo ɗum e relation surtout debbo kala ko wowa gana jokkita wownu debbo cuulel nandi de ko ɗum mbiya a funtan e debbo ha keɓa ɗum e sa ko pari mbiyata après relation pari sa ari hankadi ni ɗum wona relation rawa e dewgal wona gotum pourquoi pas wonde wawande ko fi jaɗaɗe foti ko continde an jaari nande duniya mbiɗa debbo mo ndesɗa ñanduɗa e mum ɓiɓɓe hay so ngala ɓiɓɓe piggal ngal fota wonde piggal wonde ko fota wonde e dewgal par ce que neɗɗo resata pour yo fiye non o wawa wonde makko libère mo o yaha ona c'est mieux quoi nanodira ko ɗum ɓuuri kono piggal ngal hol sens muɗum piya mbara mi haalama gadda jomum bone mi haalama ɗum jarani mi haalama waɗi worɓe woɗɓe sohor bonɓe ɓerɗe bonde jigui aɗa ngo waɗi so gondema ne andi no mbaɗa joni Bonɓe ɓerɗe. jiiɗi yaltude ma telɓin tant que ɓe mbaɗani ma si goto mo gandanɗa ko gorko darɗomo foof hayso yinomo waɗanno woɓɓe e waɗi noon worɓe mbaydi. waɓe noon kañum dal mi ñamani hen yomi herƴin lahangal ha herƴa woɓɓe ko noon mbayi wonko waddama sigori koni ya piyawa omo jala kono ko jaari haali ko gon wallahi waɗi worɓe waɓe noon pourtant kala ma ha nanade mbima haade mi oppudema mami waɗema mandarga taw gorko goɗɗo hurtortama wallahi ene jarani ɗum jahede ceerno liggoma gurtuma e règle uji ɗi gasata ɗi bonɗi aye si tawro a yiyat règle rek chaque ɗum ɗo a yiyat règle chaque instant yiyat règle na règle ga honi hen nde mbaɗma won gueɗe ni hay goto goɗɗo wawa yidde ɗum kala mo mbawɗa wondu balɗi baltata goppodira e mum hasidagal pe hasidagal sa yiɗa rena yiɗa walla jaaha goppa ha ɓesnon hankkadi ganda ɓe keewi a wawa yaade a wawa yaade ɗon ɓurta wawde yaade non ko exemple tan sa yeehi a yaade sukaɓe ma to paaɗa aya galle pamma won tiida woni situation ngaji ko ɗum noon de hen sa waɗi situation wallahi debbo ne yurmini debbo ne yurmini bana anda ɗum taki noon ɗum taki heɓe pousen au bout ɗum taki heɓe luuti heɓe lefti en par ce que sukaɓe ɓe mbiya ay ɓiɗɗo ko Allah jogoto ɓiɗɗo ɓiɗɗo ko Allah jogotoma hande Allah jogotoma janggo ay garta e mariage o nde hay goto addorani so Allah hokkimama tan kaɗa wawani sana wawa hokkatama abatanta e ma wallahi ko gon kono woni rewɓe mijotako fata mi haalanma ay dewgal musgal ala sens dewgal sa yimi ɗiɗi mbiyama ndesnodir ko yidde woni ɗon desnodiren saabi Allah no waɗum jindiren saabi Allah desnodiren saabi Allah Allah waɗi ɓiɓɓe gaari hen ay wona so wonta go fof yaha lawol mum kadi ene woodi kadi woni mariage uji Salma. yidde eyyi kono ay ko wima ɗo aran wima suhaɓe suhaɓe aran ko wiyatma suhaɓe joni comme exemple an a serama e galle hoori galle mon a jigui suhaɓe woni a heɓani toon jaam a anat a anat wonaaɓe galle bammaɓe pourquoi pas kadi a nawrat kadi hakkille ma yetta so yiiɗi a nawrat salma ɓiɗɗo aɗa andi ɓiɗɗo no waye ɓerde neɗɗo hol nawru suwa mum taw wona ko jiiɗi so tawi a nawi sukaɓe ma joni a nawtimo galle bammaɓe joom galle exiji gorko ma yana daña debbo goɗɗo mo gandanɗa waɗaka barke won exemple debbo goto wallahi anda heɗo mbaɗa won debbo maltraité goto sukaɓe makko yummaɓe sankima ni wona ni yenna divorce yummaɓe sanki omo jogui sukaɓe ɗiɗo debbo alay makko bonde ko sabunde o ƴettanno waɗe guite sukaɓe ha sukaɓe sabunde ha ngumi ha ngumi ala annen Wallahi. woto ko ɓaymo ko teeraɗo koye ha ngumi alay ande ɓen sukaɓe anani wona n'importe qui ƴettata tokka sukaɓe ma ene waɗi en suwa mum tan jiiɗi jiiɗa ɓiɗɗo janam gorko kadi wona ñande fo no wawa ñamata wonde gal kadi gorko so yiiɗima o wonat gumɗo o wona gumɗo o nanta o yiyata gorko so yiiɗima so woni an debbo tan ka a wona debbo neɗɗo moƴƴo debbo gorko wumata o yiyata te kala ko mbiɗa ko ɗum o wiyanma te suwaɓe hayso kaari jaɓata ɗo en jiiɗo babiraɓe ɓe abandonné suha mumen si yiyama yitama mais hande exemple an bamma ko wonnoma abandonné a yiiɗa watta abandonné ɓiyum goɗɗo an aɗa andi a rewi hen aɗa andi no foti musdema saabu andi an a rewi hen awa ɗaccude ɓiɗɗo ma caggal ma ɗum wawa wonde wona yimɓe fo hattani ɗum wala wona yimɓe fo hattani ñande mi waɗi aɓer arta voyage goto mi jolde debbo goto debbo o nani omo jogui suhaɓe ɗiɗo min kam komi dewel laaɓa derel min neɗɗo kala to nanɗo affaire mariage uji ɗiɗon neɗɗo so haaltama waɗa kam sok on woni oto he o waddi ko gorko mo liggaki wonani ko saabu ko banggue lisato
gorko wondani gorko ko wondi ko hedde fatigue mi anda mais gorko waɗantamo e dara joni kanko o faari hedde jinnaɗo mo o jogui ɓikkon ndi ɗon 1 2 3 so wadde yummiraɗo yomo yaltana galle an suwama te ko jibinɗoma ene yi mariage ma ene yi mariage ma wayi noon en fonno waddema jappale kala no mbawɗa wonde foti ko waddema encouragé foti waddema ko encouragé saabu jogui ɓikkon affaire o waɗi maaro haw yalti gallo ñen mum min jolde ore hawre gorko noddi toon wi kañum ko police noddimi numéro goɗɗo wi ko police kañum oro ɓennu oro so ɓenni saabu nawri suhamo heeɗi ɗon affaire uji wonɓe worɓe mbi kañum haaji mum e ngala hen hayso ko woni ko police chauffeur o jigui ko oto mum yahat lawol mum waɗa aɗi ko encaissé passe mum warani mo gratuit ko joɓɗo passe mo kono kañum wawa tellindemo après no haala gorko pourquoi toppira himo lijjitanimo ha yummo hen tagamo oɗo sob fof sa yi ɗum ɗo fof ko noon koye gorko ari saabu gorko woni toppira himo eyo joni noon miɗen waɗi noon yimɓe ko yummiraɓe ko jiguiɓe yiɓɓe jawdi kañumen lijjirani hakkude jiɗɗo e yummiraɗo e gonda ha ɗum kañum ko jawdi tan so andi a nafara ɗum tan wona koye tampindemo ñimmo haali ƴew ay to jawdimi jaɓadema ɗo ɗon goymi saabu ganda enen debbo ne wiye muñ hen saji muña walla yimɓe jii aɗa wone jaam cikka an aɗa fof ma ne moƴƴi taw ganda ko gurta te hande poɗnode walludemo poɗnode jaggandemo ko on leftanma debbo goto ko kalami ko histoire vrai meilleur ami makko yaltita e gorko makko desɗomo meilleur ami makko yaltita e gorko makko subaka fof gorko o fiyanmo ñanden o fiimo ha o heeli jungo makko ha ɓi ko gorko wiyeni ummo ene wadda e bam makko o wimo accu so wiyama yo ya o yo wawa yaade saabu o wawa yaade galle yummakko omo jogui sukaɓe o ala to fayi omon ɗon jooɗi gorko o lijjitanimo hokkatamo ñamde hokkatamo yarde daga ene fiyamo ha gañ ñande o fiyamo ha o tuuta ƴiƴam mbimi ɗum ko foti noon fof kadi mi haalanma hen saji enen mbiye worɓeɓe mais worɓeɓe ko banna est ce que aɗa andi ɗum saabu ko debbo gonata caggal muɗum comme joni an exemple ko meilleur ami mo yaltata te ɗum ɗon ko waɗata ko foof saabu hamo heɓay oto jaam il faut waɗa oga maltraité pour o wawa wadde défrancé oto o wawa hebde oga debbo kono ma holno joɗirɗa an te siri kam debbo arat gorko arat waɗamo rencontre ko waddata debbo ko foof o welto hen o jogo hen fierté o majjani henno ko ɗum ɗon saabu kala ko jiiɗa holko hokkata ɗum doole dal ko ɗum hokkata ɗum doole saabu so rewo fof ndendino mbin non à la violence wallahi yira gorko goto jogo fiɗwiɗe ene torkina debbo saabu kala ne torkiniɗa debbo sa arte debbo goɗɗo torkinima a anda ala lawol a yeedat hunde ay musilagal hande sida ko sihlagal sihlagal hande ko gornade wurtu mum tan ɗum woni ɗo hokkira par goɗɗo aɗa ƴakka ko woni ɗo hen sihlagal siko on jaam o resatama sa on jaɓata o resatamo par saabu mandi ko gollata e debbo makko so tawi o hanga kanko mandi ko ɗum de jolfo werma ko ɗum waɗi Allah ne wayno ka piyon gorko ma goɗɗo ma goɓɓe ha tuuta Allah ne seedi seɓe gari goɗɗo ɓe aɗa jikku mum ngara nata hen ɗum ko nadde erreur Salma ko ɗum mbiyami ay jofrima komo ñewul sa awo ɗum la seyir hande mi yi no mbaɗa e jeewoma mbiye ɓen nata e ngalon dewgal kala ko kemmi hen min hewni hooram ɗum noon mbimami ɗum min nemi nata ɓe cokkoro hen alay maɗe ɓe cokkorto haɓe ƴewno wayi hande ko yurnoyo ha ƴewano wayi te a sikka ƴew seytane ɓurata ɓeydo jaydema seytane jeyma aɗa waɗa ko boni en ɓeydo rugdema cikka hen gonɗa mbiya he a waɗanakama a wawanakama haydara e ɗiɗon affaire uji alani ko ɓuuri muusde ay esi ko sene yinnoma sa ma saɓo kono esiraɗo o yiiɗama kadi mais kanko ne ngalon dewgal ko miijen pourtant wawno yaɗo ƴewya ligguey wallahi alani ko ɗum aduna Allah ko yimɓe fof wonani ɗo ay so neɗɗo wiɗuma ene holluma so wona sa o yaadema a yaara mami holle anani so wona an mami yah so woni goɗɗo e goɗɗo ma sa walli kam mami yah somi wallani kam mami yah sabu ko Allah kollumi souffrance mom min hayso ko barak mbalda mi sukaɓe mi wala wiya barak somi finni mi ƴeewoya ko liggoyni kala ko dañi kasi ɗum ay won souffrance uji kono aɗa jo kanko foy hoore makko tampere de min komo yiɗi gorko rek temps men mi sikki rek de balle yimɓe yidde jaam ayo yidde jaam Allah wilaɗo mum aɗa warami yidde jaam kay yidde jaam mbima en wol wuroɓe affaire mbëggel sauvage de anda ɗo ganda hoore mum sauvage o meeɗa portuɓe lawol futtanduma ene ono mari ɗi kawjo meeɗa te wona hay mariage wona sauvage ene woodi jiya hen saji bedda e bedda ni
couple uji ɗiɗi ene mbarondiri woto gummitto baɗo comme no Djiby Dieng arani wiya serde ɓooyi wiyeede no wiya haajuma ala heen ala worɓe ɓe kaɓani ɗum en bedda Allah ne seedi ɗum ne woodi comme genre Salma en ni mbadde coppe mumen cippire mumen dugde mumen ƴetto yumum yiyatan tan Djiby Dieng ara wi an yo ki jigueno lusta yon no maray exemple an dal ñana ɓe ƴeftinema exemple yoftima ene woodi sax ene woodi kono ɗum ɗon sax alani moni fof suuɗani Allah hokken worɓe yurmotoɓe dal suuɗani goɗɗo jigum attention avant tout yurmo hoorema d' abord neɗɗo ɗum ɗon a yumro hoorema tokka hoorema fulla e fayida a yata mbiyami dokkam fulla e fayida de ɗum hoorema neɗɗo jab neɗɗo honoma ɓuurma haalis ɓuurma yodde ɓuurma fullo kam waɗa ko ɓuurma ɗum so Allah ɗum noon kam wol jab ni ndimago hoorema wora jab neɗɗo honoma ne ɓuurma ɗum pour quelle raison kadi alande yimɓe goppu wakkade kadi e gorko fof gorko alande hande saɗa jogui liggey ma a toppiti hoorema so gorko ma wannima ene moƴƴi so wannanima ene moƴƴi hay so attima an landi aɗa daña to nangtiɗa wona kono hande an mbaɗa aduna ma fof mbaɗa ɗum dépendre e gorko janggo jam so caɗele woodi kadi a tampat jomum sa resi kam wanna kam force jiida an resimi aɗa foti wadde ay ɗum so forcé ɗum sa hay l'islam ɗum wi wona kono noon han tan an aɗa andi sa yi gorko ne yawma tan de holko yawirma de holɗum yaware fonde wonde dewgal fota wonde ko aduna hande o addir noon ko ɗum fota wonde aduna ko aduna o wayno wonde yaware an a yiyata hande de aɗa woppi galle mon debbo ma o liggay mais ko liggoro galle ma o omon toppiri ɓesgu ma hamo toppirma hamo toppiri yumma e galle mum fof so mbaɗimo ko muusi ko metti fof hamo muña mais an a ƴewan ɗum ƴewa gonɗo to Salma liggoto to e bureau tan kane ene jinnama parfum en tiseɗen so lewru ma e aɗa hokkuma hunima hokkanam maire o ko on ɓuurata wadde fawi te pourtant gonɗo e galle ko waɗata ɗum ko ene wawi oto nden hokkuma taw wala teddugal sabu mbawi waddude seeɗa o bonna ɗum woni haala ka noon aɗani gorko haskene waɗanma kono an ƴew waɗande hoorema ɗa dañ to nangtiɗa janggo e jaam miijotoɗa janggo e jaam nde suusa yawade kam de aɗani worɓe hande fontotoɓe rewɓe fof hande ko ɗum di ko ɗum ɗon a darta hande worɓe soɓe mbaɗa dohan holum ne namdorma holko mbatta ndesata cas social woɓe mbiyata ko ndesata han hay dohanoɓe on sta force ay social taw waɗama on hokkuma force on yiɗata an hande enen rewɓe jiiɗade gorko kan social kalden gongata ka yiɗa joni a yidde ne mbiɗen de yidde fulfulñede mbiyeten yidde ne woodi oɗo jaari ene woodi hadde ene woodi normal ene woodi hoorema jiɗere ƴewtani ko jiɗa ka ala lijirani ɗum ni sa hokkirima sa hokkanum lijirani ma mais hande holno yiɗitani ɗa ala force fo ɗum e ɗum ɗo te kañum so ɓooyi watta miijota ko aɗa yiɗi ɗum de miijoro an holko cohla mum saabu an aɗa jooɗo comme debbo hande min mbiyam debbo taguere gorko yawani ɗum debbo ene aɗa haalde gorko salamu aleykum kalon ha ɓooyen walla ganodiron ɗum ɗo moƴƴani walla komi keyɗu walla ɗum ɗon famɗinte sere ay holle hay saɗa heyɗa aɗa maaya heegede so gorko wimo mbeɗa ka keeɗu mbiyami heydani joñum ñammi wallay holluma haalis mbiya ko kollata ham ɗo ko hen gadi mbiɗa jogui ɗum mi sohlani aɗa ko cohlumi respect o e jurumo ganda holmi woni holyon gasi kono honen kam alis wona hen mbawi ñagude kañum ko ɗum noon to jiyafoɗe hi mbaɗi jambat tan hankkadin komi keydiɗo yo ko ɗum potmi sodde ɗum ɗo ɗum ɗo nde yawete hen yawetede timdani koye men rewɓe ɓettini koye men hay goto yoga hay gurdam hay goto ɓoyde jumima e addu gasi ko ɗum ɗon de mi dokkata e gratuit en tout cas min ko mbiyami ko ay hande neɗɗo gëm hoorema ganda hoorema ganda an woni holi on c'est ça ay wonde debbo tagarama ñakkude fayida wonde kadi femme divorce tawkatama kadi wiɗa rawa caggal gorko goto doga walla aɗa wiya aɗa waɗa hoorema hankkandini haade komi desanoɗo mi waɗi divorce ade ko beela mbaɗami ɓeydade jogade valoriser hoorema ha ganda an woni holi on gorko so jaggimo anda o kam ko woni femme divorce ko fof mo andi hoorema way jomum so resmama henni ma nanga fo nanguirde kay sa weeɓi ha ɓurti hay jomum so resmama janggo jam ko wallu yimɓe an gueɗe minen déjà mi andimama déjà gasi to wiyata kadi waɗa ɗum ko woɓɓe ko wona kañum noon ɗum sikkat ɗum kadi hakkille muɗum kasi noon kadi debbo ceeraɗo femme divorce ne tampi ɓe ɗeballe kamɓe arga e ɗebal noon kamɓe modi momi va noon mi halanma cuulon to son desana ɓe ɗo aɗa andi ɗum saabu so haaɓe laaɓani so haaɓe laaɓani
tamino de joni gas ko bangi goɗɗo gonmi haale wone femme divorcé en gorko natate ma tan ko pour andudema sa ala fulla e fayde hoore ma cikka yen ko an woni hen ɓe pijirma ɓe ñaha walla so woni aɗa jogui weccete seeɗa ɓe naata e ma mbaɗma ngayde kadi ɓe mbiɗa ƴefta famille ma ne mbaɗa ɗum isolé min kala mo yiiɗa famille mo yiiɗa ɓikkonam fof mi yiiɗa ɗum c'est simple comme bonjour dewɗal ewa joni noon kongol mon cakkirgol e baynigo ɓen sabu min Djiby Dieng ene waɗa mi signalé o piisi mo ngarbitema ala fof ko waɗani aywa kane bende on calminama ko ɗum wonno thème amen j'espère que kala komin haali hen ya taw on dañi hen yenna ko jangguɗon hen kala ko fewani gandon ko neɗɗo woni timmani on jarama ha dimanche prochain so hawre welede Allah ciao ciao salma ko noon tan ndeysan aduna welani ko ma welne hayso ko seeɗa joguiɗa itte Allah no feewi balla hoorema Allah walluma c'est ça l'essentiel woto jaɓa hay goto woma piitine woto jaɓ ɗum wonma hollum piétine ustumaɗa woto jaɓ ɗum dal yo andu hoore mum hayso ko gosi jarɗa fiyeere gosima wallahi sappa ƴefta kirdama lontoɗama aro sama salam ko debbo dowɗo e cammo ɗon han goram salminde on yo Hamed Aidara mi salminima mon papa d'amour ciao papa d'amour ko ni calminitaɗo ciao wima karam dédicace non wima karam dédicace ko ni tigui wonno émission meɗen yonta hande to min jaltirɗo plateau min jaltiro ko mbira ko violence o ɗi gondi ɗo e wonde viewji salteji yimɓe guurat ɗo ɗi ko ɗum ɗon hande kalten mais min mbiyami ko debbo jogo fulla ma fayda haysa ala ganda aɗa jigui on lorɗa ɓannuma ha laaɓa wutti mo jiiɗa guppa ɗum ha laaɓa ce so jari joɗade joɗɗa ha wutto yoro ɓornoɗa mais yo yaade fulla e fayda gorko jiiɗo mum fof wonma hen respecté kadi kanen yidde men kadi onon rewɓe waɗoɓe manipulé worɓeɓe ha worɓeɓe ƴefta hakkillaji mumen mbaɗa abandonné famille mumen walla suha mumen miijuɗe e janggo onon son mbaɗama noon walla suha mum mbaɗama noon muusa ɗon ko ɗum wonno émission men mbatten hakkillaji o jaari jeeya debbo mo hawre hawniga walla debbo mo padalal wuuro Siri Diya Ayel Tamadou walla debbo mo magama e litam on inna wiya baylo boɗejo calmini foof noon kadi émission ko mbiyami ko goɗɗum nen ɗo ara e yeeso mon ko hesɗi pul noon e plateau yonta hande paɗe min mo gara ha dimanche inchallah